bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV jaam Allah waale moɗon lawol gongol walla wiyete moɗon ko arnode tan yettinde on oɗo kabaru mo ganduɗa hoorema tabarakallah machallah ko welam wonande ɓesgu Fuutankoɓe kala ñalɗi ɗi ganduɗa hoorema ñalɗi mawɗi ñalɗi ɗi ganduɗa hoorema ko ñalɗi safara baɗoɗi ñande nogas nogas e goho nogas e ɗiɗi lewru bawte walla mbiyen lewru décembre 2024 toon to wuuro men Pété ina jeeya noon e ɗin ɗon ñalɗi pelle ɗi ganduɗa ko pelle mawɗe baɗɗe ɗum organisé ina ɗo e yeeso men hande musidɗo men tedduɗo wiyete ko Siley Wele mo ganduɗa hoorema ko kolaɗo kuuɓal fedde dental Pété ko kanko ari vraiment yettinde kabaruji no pamirten ɗum ni donc Siley jaam Allah wiyetema walla jaam Allah wiyete jaam waale jaam Seydi Sara Bassa salminama yettama en calmini kadi ardiɓe Pindi TV e personnel o hettiyankoɓe foof ko noon a salmini dendagal hettiyankoɓe e personnel Pindi minen aussi min calmitimama no fewi musidɗo tedduɗo Siley Wele onon payi e ñalɗi battamlemiji ɗi ganduɗa hoorema mbaɗata ko ñande nogas e goho nogas e ɗiɗi lewru décembre nduɗon gonɗon holi ɓen mbaɗi organisé ɗiɗo ñalɗi Seydi Sara jarama namdal ngal ne waɗi fayida saabu so hunde darnama wiyete ko hol darnuɓe e ɗum noon ko no mbiɗen ni so Allah jaaɓi ko nogas e goho e nogas e ɗiɗi ndu lewru ndu gonɗen ndu sen mbila mbiyen aljuma oɗo payaɗo e samedi dimanche woni weekend o hol darnuɓe ɗum ko fedde mawde fedde ɓesgu fete hono dental fedde ganduɗa ko kañum jogui tigui rigui doole guila e nder wuuro ha e caggal Dakar ha e caate caggal leydi ko nden fedde woni fedde yummare nde ganduɗa kañum tambi golle ɗe noon wona kayre tan fedde ni wiye AJP ko ɓesguji men jeeya sukaɓe dariɓe kadi yiɗɓe waɗande nokkuji mumen gaddi feere nde so addama noon so ɓiɗɗo addi raddi addata koye baba walla addata koye nene ar mbaɗen ɗum ɗo dental heeɓi e jaggodiral commune mo Pété eyyi ko ɓe en daari woni tan ɓesgu fete foof woni haɓɓere wotere darani ɗiɗo ñalɗi so Allah jaaɓi inchallah ko noon somi faami wadde jiɗɗa wiide ko dental Pété AJP mo Pété wondude mairie mo Pété ko kañumen ndeggi lombidiri doole men gam yidde wadde vraiment oɗo consultation walla ni ko des journées médicales ɗum waɗata ko ñande nogas mbiɗa nogas e goho ha nogas e ɗiɗi beele ko hikka tan puɗɗiɗon wadde ɗum walla on ɓooyi wadde ɓooyama de façon générale dental tan e hoore muɗum activité ji muɗum guila e bawi kañumen koko darani wuuro ngo mboɗa andi ɗum maƴƴetoyta juulɗo heƴata ɗo kono e jubbande tan dental kam ko fedde nde ganduɗa guila wiyete laana walla woyndu walla kala ko ƴewete ko dartete ɗum ko dental guila e babiraɓe guila e tahiraɓe wattan o guila 1995 ha 2017 ina mbaɗa ko wiyete ñalɗi pinal hono journée culturelle kadi yiyama e ɗum he foof kadi gartam waɗama arte wuuro he yimɓe jii ko fate magol dispensaire ko fate ballitgo école aji ɗum ɗon foof ko golle dental aduna noon ni yaaha mbadini waylo en jii to banggue safara gonga ni hôpitaux ji ne goodi Fouta kono hôpitaux ji foof wodde ina jogui ngakkede eyyi ɗum kadi haqqillaji ɓuura kadi fatude toon eyyi sukaɓe ɗon en gaari mbiyen garen mbaɗen hondani journée culturelle ina moƴƴi ha hande kadi woppaka kono journée médicale wallidde safara e nokkuji meɗen ɗum ɗon kadi ini hani daranede 2015 ko édition mbaɗɗen waɗi réussir machallah pour journée safara oɗo ina wayno ko deuxiéme édition caggal 2015 ok oɗo ko deuxiéme édition caggal 2015 holɗin rafiji ɗi ganduɗa hoorema hande journée o ina ɓama ɗum en charge eyyi mi wima namdal ngal ne waɗi fayida saabu hôpital en mbawni wiide tan e daari ne waɗi hôpital Agname ne waɗi hôpital Pété ne waɗi hôpital Mawɗo Dioum ne waɗi hôpital Wourossogui kono sa yi yimɓeɓe ne mbaɗa ñalli baɗi ni ko wallidde saabu en ngala ophtalmologue woni docteur mo ganduɗa in darari safrude guite e hôpital o no foti mawnude ni foof sen jiiɗi wadde jokkodirten ko wonɓe toon ɓe hol ngakkede wonde toon woni toon ngakkede tigui ri ko cafrowo guite kono ophtalmologue donc ɗum ɗon mbiɗen min darnu pour jabare question ma o namdal ngal ko wiyete camp cataracte camp cataracte firti ko jomumen ma waɗe witto ande hol wonduɓe cataracte hol hanɓe waɗede opéré
ɗum ɗon fuɗɗama ina wayno depuis le 5 décembre gasata so Allah jaɓi ko alhamisa wona pete tan ko arrondissement o ko Fouta fof te yimɓe fof ndiri ngari donc ina wayno ko wiya kan katara ko jomumen ma ƴeewe ma goppire ɗon so goppirama kadi docteur o ma continue wonde noon balɗe tati ina waɗa suivi ko hanno nawdema ha Dakar joɓa 100 000 tawa ko ɗon baɗanteɗa sey ɗum men gar hen après ko ɗum e catal gongal koko fati e safara ñiiƴe ɗum kadi koye safaruji men koye caɗele men jeeya jomum ƴeewe so tawi koko hani fewnisinede walla so tawi koko hani ittanede goɗɗum ko kaddirgol sukaɓe ɗum hani koye chirurgie ma on tonnade 150 suka ɗum kadi ma waɗe ɗum ɗon ko e nder hôpital he ko fati kadi gynécologie affaire rewɓe eɗen gandi toujours ine haale ko fate dépistage cancer col de l'utérus et sein ko woni actualité alay so kadi wadde hen ina fate ina jeeya hen kadi safara sukaɓe hono pédiatrie ina jeeya hen orthopédie saabu en gandi ko ñaw men woni ƴiye woni keeceje woni koppi musuji ina jeeya hen cardiologie donc so tawi ala ko mottumi kay ko wiide tan cata ɗe ORL aussi pour ñaw goddol ina hani ina heewi kadi tambinde yimɓe ɓe tension ngaji woppaka kala ko fate ko diagnostic ma waɗe so Allah jaaɓi ɗum ɗon fof kadingol sukaɓe aussi kadingol sukaɓe ne woodi tolno no poɗɗon ko 150 suka eyyi ko fate guite ɗe ma won 100 ɗiɗo donc non seulement docteur o waɗi consulté e nder pete kono o yalti kadi arrondissement o fof joni ɗum ɗon ko mbaɗɗa ko ɗo cité fof so tawi joomum safrima ɗum yoɓete waɗi jobdi walla hay mbuuɗu yoɓetake ko ɗum woni hen nafoore nde hay mbuuɗu guila tan ƴeewede nde ha opérede nde so tawi ka goppirtoɗo ha toppite balɗe tati caggal muɗum leɗɗe ɗe kadi ko pharmacie watte déplacé adde fof fawe ɗon enen piindi e indi am e indi mawɗo galle o en jetti en jarni dental pete AJPMO pete e collaboration commune moɗon vraiment holko woni fandare ñalɗi ɗi no mbirumi ni nane aɗa andi ko sohla woni yidde hunde ŋakkede takata yimɓe darade mbaɗen ɗum ɗo kono caggal ɗum holko yiilete ko jiɗɗen ko dañde ophtalmologue so tawi en mbaɗi statistique uji ɗi kolliri pete alay sago ma waɗa ophtalmologue daroɗen hen yaade laamu e pelle balliyankoje min gar hen ɓe ganduɗa ko ɗum darori mate ɗen mbawa dañde cafrowo guite woni docteur mo ganduɗa kañum ko ɗum darori sabu hôpital o ala ɗum ha hande ɗo haalteɗo c'est à dire que somi faami joni pete ne waɗi hôpital très bien holko centre district ok d' accord holɓen goni ɓe ganduɗa hoorema ina ballita on walla ɓen nanggue ñalawma ha ñalawma partenaire uji ɗi mais partenaire uji woni wiye d' abord ko ministére de la santé nani affiché mon gandi mon ma yaltu e télé he naturellement kala ko neɗɗo waɗata yumma o walla jaatigue ko ministére de la santé saabu ko rondi ko fate cellal en kalinani commune pete ko partenaire fedde ne wiye direct aide walla direct aide so tawi en kaali anglais kañum enne ko nani affiché kañum enne ko partenaire eyyi ko weeɗo tan e ballodirgol PNA o jahani ko ministére kono ene mbawi ɗum cité par ce que addi hen ballal muɗum e à partir de Saint-Louis hono pra Saint-Louis addi ballal muɗum kañumne fayodinde fati ɗiɗo ñalɗi no ɓe goni partenaire uji ko noon holko erotoɗa par ce que hojomaji ɗi presque danaka ɗi kuuɓi holko erotoɗa walla erango ma wattanigo fewde e ɗiɗo ñalɗi surtout e population ngaji ɗi e dendagal bandiraɓe foof do garata jaggen ñalɗi ɗi ha mbawa yuɓɓude no hannirta Allah jarama Seydi Sarr ononne ma jarne ɗon erango noddi ko ɓoolel c'est à dire ko yo yaag yo yetto to woɗɗi eyyi so tawi eɗen mbaɗa wona pete tan waɗante wona tan arrondissement o ni eyyi par ce que maayi wona keerol mbiɗen ko Fouta ma won woodi ummiɓe Mauritanie gari hay consultation par ce que en goɗɗani kadi maayi ngo ko jeere walo wiya donc erango ngo ko ɗo ha alhamisa jamma kala hen joguiɗo ko fati guite d'abord par ce que fuɗɗi tan no mbirumami ni ko consultation gasata ko alhamisa jamma docteur o mawɗo men Amadou Baba eɗen jettamo saabu ko udduɗo officine muɗum ko keɓɗo retraite kono ma lewru mo jogori wonde toon on aɗa sago ma waɗi cité personnellement guila nden mon toon mo yahay o gasni tawede ɗo pete ɗo joni omon yahay hay ICP ji ɗi hono dispensaire uji ɗi e ballodiral médecin chef ɗum ɗon yonani kala ɗo ɓe jettaki kadi ɓen yo gandu koko nodda kala bawɗo arde yo ar ƴewane en guite muɗum so ñande hen yonti yoɓe gandu tan safaro wona guite tan
ina waɗi kadi safaruji goɗɗi te ñabbuli meɗen ni keewi ɗum noon ko erago tan werla faade e bandiraɓe fof hoddiɓe e woɗɗuɓe enen kam en paltaki hay goto nafoore nde kala wawi yettade ko nafoore artanta e ɓesguji meɗen ko noon tigi musidɗo tedduɗo Siley Wele siftinorde on kanko woni kolaɗo kuuɓal dental pété en jettimo en jarnimo e oɗo vraiment no jaaɓi joddade men e gam vraiment famminden ɗiɗo ñalde battam lamiji baɗoji ñande nogas e goho nogas e ɗiɗi lewru décembre nduɗo ndu gonɗen ko ɗum cadeau mawɗo wonande ɓesgu fuutankoɓe foof donc enen eeri fuutankoɓe foof ndo jahata tawtori ɗiɗo ñalɗi beela goto foof ina daña hen nafoore bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo woni komin gaddanno on e oɗo ñalawma timmuɗo mo ganduɗa ma ko fati alhaali journée médicale baɗowo toon to Pété e wuuro Pété village mo ganduɗa ma vraiment ko Pété commune voilà donc allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam ko ɗum ɗo wonno komin gaddanno assalamu aleykum